kabaruji e demgal pular e radio Jawol Sar yonti meftana men kabaruji jaten hen ko dendi men amut bandirabe selabe heɗotoɓe radio Jawol Sar jamhire mon hande ko nyallama altine nayi lewru me hitandu ujunnaji ɗi nogas ceegom habruji mon e demgal pular giɗna ko ummi toon to Florida habaru kabra toon to New York kono kanko men naɗo wonde maire mo New York kono kanko Rudy Giuliani ya ko ganti toon to Florida ɗum kadi ko jimaɗo ɓe kalan ko ñawgu woni caggal nde kanko maire mo New York Zohran Mamdani nde o haalna ɗum nde so tawi wonko yiɗi haalde ko wi wonde kamɓe New York naaɓe ɓe mbawa jidde hon kanko Rudy Giuliani wi wonde komo duwono Rudy Giuliani e cellal mo yaari yesso e kadi mo duwono kadi galle muɗum famiyaji mo yiɗi ɗum foof kanko maire Rudy Giuliani noon jaaro joni 17 hitande ene wayno kadi ko kanko wonno toon de hitande ujunnaji ɗiɗi e goho ñande 11 lewru septembre de New York yana toon ko kanko wonno maire o ɗon saa ɗum naade hande habaruji gumri toon Florida ene wayno ñawguɓe haysoɓe kaalani ko woni ko ne wayno ko jimaɗo hande toon to Washington goto e ñawoɓe wonɓe toon to Washington on kanko biyeteɗo Zia Farouki e nder ko haalde avocat ji laamu walla avocat ji kadi kanko tumaɗo kañum hoore yinno fillude Donald Trump on kanko juge o wi wonde ko ene wayno oɗo no moftira kaso ni ko hunde hulɓinide kala haqqeji ɗi jogino koko haɗa de kadi koko rena jamma ñalawma kanko biyeteɗo Kolalen ha yontude ɓen nde o haɗama yiide avocat ji makko e wiide juge o ɗum ɗo hunde ɓurtude ko wayi wonde fof ene wayno ko avocat ji makko kanko tumaɗo kañumen jaɓno wi wonde ko yo heddo kaso pour beele mo wawa hayso ko ɓe jaɓi yo heddo kaso e wiide mabɓe kadi ko gueɗe ɗe waɗato toon ɗe ko hunde ɓurtude kanko ñaawo noon dino goto yimɓe liggotoɓe toon to kaso to pour namdade ɗum holko woni sababu oɗo nanggat toon en wani traitement mo jogui yo ko traitement ɓurtude hande toon to Washington pellodiral kadi waɗi toon to mol mo waɗani no fewi Maison Blanche o mol kadi ne wayno ko kikiɗe hande de 3h30 ɓe mbi wonde ko policier ji noddama toon to mol yo gar toon e ɓe jii neɗɗo goto ne woni toon e neɗɗo kadi eɓe tuumi wonde kene jogui perlaji caggal ɗum noon secrétaire kañum horum ɗo er toon de tugnade directeur mabɓe Matthew Quinn ko haali paye makko kanko tumaɗo fuɗɗi felludeɓe kamɓe policier ji ɓe bellimo ɓe jandinimo kanko tumaɗo ndo fellanoɓe nde o ne wayno ko yimɓe ɗiɗo gañima hen yimɓe ɗiɗo ɓe noon ne wayno hen goto ko cukalel ko wawi wonde foof gañanɗe ɓeɗo yahannoɓe kanko tumaɗo maɓe dande ɗeɗon gañan kanko tumaɗo noon oɗo sa joni omona nangga mono hôpital tugnade habaruji ko policier ji araɓe ɗi ko policier ji liggotoɓe toon to secret service ko renoɓe kala ko wiyete présidence hande toon to Washington on kanko Donald Trump futtina jaydiyankoɓe ɗum noon nde fotti jaydiyankoɓe nde ene wayno ko o yeddi gueɗe ɗe ganduɗa kanko hoore makko haalin ɗum ñande aljuma ɗum noon e wayno ko ɓe mbi wonde ko kanko Donald Trump e nder o wino wonde ko woni ko ƴewɗoɗo sa joni proposition mo ganduɗa kamɓe Iran naɓe ɓe nele ne wayno ko caggal muɗum journaliste goto so siftinimo wi wonde ko o wino ko addi ɗum ɗon wonde kamɓe États-Unis ɓe jiiɗani waɗ dañde nanodiral e Iran o kanko Donald Trump caggal mum o yeddi ɗum o wiyani noon kadi ne wayno e wiide makko so tawi o yalti joni ɓe jalti ɓe goppi Iran joni ene wayno ko Iran majjoɗo ken woni ɗo e duuɓi nogas ene pour matude hoore muɗum kono noon e wayno kamɓe américain ji ɓe jaltani toon taw ɓe jiiɗi ko wadde tawa hen neɗɗo goto artata ɗo e duuɓi ɗiɗi walla duuɓi tati kadi ne wadda gueɗe baɗe noon kadi ene wayno journaliste uji kali mbi koye gonguira gonga ɗiɗon remarque uji wonno ɗum ñande aljuma toon to forum wonno toon to Florida e nder kongude haali kanko Donald Trump o wi noon nden o tude tournement mbaɗɗo toon kono caggal mo ɓeydi hen wi wonde ko haɗi mum yebde ko fati tournement o wi par ce que kanko hoore makko o yomo nanggui no fewi par ce que woni ko ƴewde beele ɓe daña nanodiral moƴƴal hakkude mabɓe Iran ko haali ko ñande hen aljuma nde o wi kono noon min jaɓata ɗum ɗon wooda donc wi wonde ko Iran hayso ɓe mbaɗi deal wona hunde ɗum woni koɓe jiiɗi ɓurata moƴƴude ni minen ko min mbasa dañde nanodiral hakkude amen Iran donc ɗum woni ko haalno ko wawi wonde foof ɗum ɗo kadi ko ɓeɗgol hawnaki kanko Donald Trump est ce que ko haalata ko eno mo teskiro ko haalata ko walla probléme o jogui o hen saji mo jogui probléme cerveau ko wawi wonde foof ɗum ɗo manam en toon to cirtol Hormuz tugnade kadi jaziraɓe kaalino e ñalawma en mbi wonde ko Iran naɓe ne wayno ɓe pelli batoji ɗiɗi ko batoji américain ji kono noon e wayno ko kamɓe États-Unis ɓe cemtini ɗum kanko Donald Trump e nder kongude ɗo haali wi koɓe moññi laaɗe jeegom taw ko laaɗe tokos kono noon wayno caggal mum kadi o wi ko joni ko laaɗe jeeɗiɗi konngol gumingol toon to Iran ene wayno koɓe mbi ɗum ɗo fof wona gonga anda tan ko kamɓe Iran kadi ene wayno ɓe berlima hande bomboji toon to Émirats Arabes Unis ɓe mbi wonde ko 19 missile yani toon wonen camminade wonen kadi janɗo ɗoɓe tobbunoɗo en ha neɗɗo cumuji bonɗi mbaɗi toon ɗum noon ko nokkude ɓe ganduɗa ɗo pewnata pétrole ko wawi wonde fof en kamɓe Iran ko ɗum ɓe menacenoɓe mbi wonde ko kala nde États-Unis memi batoji mabɓe walla memi hay tufɗe mabɓe ni ene wayno ko leyɗele gonɗe golɗo fof koko duppito jeygol ko oɗo sa joni hokko woni toon tugnade hande Al Jazeera ko haali wonde ko ene wayno ko cessez fof gonɗo ɗono ene wayno ko kamɓe Amérique e kamɓe Iran andaka toon ɗo jogori wade ko wawi wonde fof ene wayno ko Donald Trump mon continue menace uji makko fade dadiɓe Iran e wiide wonde ko so tawi tan ɓe pelli batoji mabɓe ene wayno ko kanko Donald Trump waɗa feere fof kala dadiɓe toon to Iran o momta ɗumen e leydi he ɗiɗo menace uji fof kanko Donald Trump kadi ene wayno oɗo pression koko woni makko asibabu
sabunde sondage uji kewɗi jaltuɗi kollojo ɓuri heewde américain ji tuggi tan 62% ha 67% kañum fof natti yidde no laamu makko no laamurini ɗum noon kadi en jeeyan guerre gonɗo Iran en jeeyan kadi ko wayno ngalu ɗo États-Unis tumnata hande Al Jazeera ko haali men woni prix essence kañum fof jettima kan on $5 par gallon hande siftinde on tan en wayno ko ɓuri hewde guerre hakkude mabɓe kamɓe États-Unis e kamɓe Iran ko guerre médiaji fo en tumnade kongude gummiɗo toon to Iran hono kanko ministére des affaires étrangères mo Iran ko Abbas Argachi o wi wonde ko ɓe ndentini États-Unis ɓe ndentini kadi mira ara wonde ko so tawi tan États-Unis memi wonde kala ko wiyete cirtol gongol toon Hormuz ngol ene wayno ko kamɓe Iran koɓe jabotoɓe jabol bongol kadi ene wayno o haalnino ɗumen wonde ko ala fof solution mbawa dañede toon ko fate cirtol ngol taw ko solution militaire ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo sa joni tumnade hande haalaɓe ko fate guerre ene ɗamini wonde ko ha sesele fof gonno ɗon hakkude kamɓe États-Unis e kamɓe Iran ma continue wodde tumnade hande kadi ko kabaruji gummiɗo toon e ko yalti toon to Fox News batoji taw jeeɗi men ko Denmark e batoji goɗɗi kadi taw compagnie mbiyeten Mars ɓe kaali ɓe mbi wonde no goto e batoji mabɓe ene wayno rewi cirtol Hormuz ngol e ñalawma walli ɗum rewde ɗon ko sabu États-Unis ene reyni ɗum Trump kañum hoore mum nene continue yeddude oɗo sa joni wonde ko batoji américain ji pellama tan o haali o wi bato goto jeeɗo toon to Corée du Sud kañum hoore mum memama toon kono wi ɗum ɗon ko bonnani bato o ko wawi wonde fof ene wayno joni haqqillaji fof nen kuccirta toon pour ko fate oɗo guerre est ce que ene jogori daji cakteɗen habaruji men ko habaruji hakkude kamɓe États-Unis e kamɓe Chine tumnade konguɗi ɗi ƴefti kanko gardiɗo trésor mo États-Unis on kanko biyete Scott Bessent e nder ko haali o wi wonde ko ene wayno ko Chine kañum hoore mum ene supporti on kamɓe Iran ene rokkaɓe kalis ko kañum kadi wallata Iran oɗo sa joni guerre mo woni contre États-Unis kono ene wayno ko Chine fonno wallude ko États-Unis pour beele cirtol gongol toon to Hormuz ngol uddite ɗo haala noon ko surtout henna toñce Chine taw ko koho américain ari ko balɗe tan hati kanko Donald Trump jillu makko toon to Chine ɗum noon ko yontere ron ɗon de ɗum noon kadi en nguɗo jillu kadi mo ɗamina kanko hoore makko mo fotte hono président mo Chine hono Xi Jinping wawi wonde fof e Chine waɗani réaction tabo e kangol makko kanko gardiɗo trésor leydi ndi takkude ɗum wonde ko kañum hoore mum ene waɗa jawdi muɗum pour wallude Iran. Seydi Touré golle ma jooɗi peewi ko Allah tan jogui jobdima ɗo tongi meftane men e kabaru jammani ɗo en ñaguima joom woni jungo mum nde waɗanten jaam saro sako e windere nde.